Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Yawpindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde baba damande kala mi filmonde kelle gadande robindo jandi altine sappo e jeeɗiɗi lewru mars 2025 bisimilla moɗon kelle gadande robindo jandeji puɗɗortoɗen ko jayde gendire leydi Sénégal Jande Le Soleil ɓe garti koye kanko horejo leydi ndi ñina seeɗa nde jillu makko toon to wuuro teddungo Touba gam yettinoyde toon duwaw kamɓe ɓesguji leydi Sénégal kala caggal ustare ɓen ɓe ganduɗa ko jaggi ɗiɗi ustunoɓe toon to wuuro teddungo Touba woni weltare kamɓe gilli kam e ɓesdugol ko yete ko jokkodiral to banggue wonande hakkude kanko halifa tedduɗo mo Touba wondude kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jayde rewmi quotidien ɓe garti koye trafic de migrants on mo ganduɗa ko kay tigui woni maire mo Dionewar taweteɗo e diwan mo Fatick ko kay tigui fawa jungo mum moddude e on trafic ɓen ɓe ganduɗa ko ɗoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol jayde l'évidence ɓe garti ko e jabtowol Pod e Ndouré hankono mo ganduɗa kanko tigui woni maître Oumar Youm kam e Birane Souley Diop jayde l'évidence arti e caɗele ndema soble ɗo e nder leydi Sénégal e yiide jayde l'évidence l'oignon sénégalais pleure e yiide kamɓe ɓe ganduɗa ko jayde l'évidence o saaha noon caɗele ndema hawri tengtude noon e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni soble jiggoteɗe e caggal leydi addede ɗo e leydi Sénégal saabi caɗele ɓe ganduɗa ko kay tigui goni remoɓe ɗo soble e nder leydi Sénégal saabi ni ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni DG mbo Seric kamɓe o mo ganduɗa ko agro boy business kamɓe Birane Boy kay tigui goni ha joni wagginde laamu ngu gam erade ɗumen ne mbawata ƴewtade ɗe caɗele e yideɓe ni ko milliard uji ne wayno ko kay tigui jaadi hendu ko noon e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni remannoɓe soble ɗo e nder leydi Sénégal jayde direct news ɓe garti koye conseil municipal mo ganduɗa ko toon to commune des Agnam kamɓe ɓe ganduɗa ko conseil municipal ji ɗi ko kamɓe kala e kuuɓal goti on budget ko abbi e temedere millions e koppareji men franc CFA hayso tawi koye ngakkugol mo ganduɗa ko député maire des Agnam Farba Ngom gonɗo e juuɗe laamu koliti kamɓe ɓe ganduɗa ko conseil ji e kuuɓal ɓe goti on budget en ƴeewoyto jayde li quotidien ɓe garti koye un chef d'état c'est un fauteuil ce n'est pas un canapé ko haalulaji Oumar Sissoko e Mballo horejo leydi Guinée Bissau e kan haala arti e jofade mo ganduɗa ko yiide wagginde mo ganduɗa ko horejo leydi Sénégal wonande laamu jooɗorgal leydi ko ɗum 6 goto mo président foti jooɗade kono fota wonde leggal dinguiral garɗo kala jooɗo ɗum noon ko ɗum haalulaji ɗe o weddi kanko horejo leydi Sénégal kono arti e gilli kam e jokkodiral hakkude e leydi ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni lamɓe leydi Sénégal kanko Oumar Sissoko Mballo jayde tribune ɓe garti koye criminalisation de l'homosexualité wonande e fawde kuule cattude ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni debbati gorkate en yiide jayde tribune ne wayno ɗin proposition ɗiɗi jettima e juuɗe tabalo mo ganduɗa ko kay tigui woni kanko woni mawɗo batirde gendire leydi Sénégal El Malick Ndiaye kono ɓe garti kamɓe tribune quotidien ha joni e siftinde kanko horejo leydi ndi beele o jogora mottude tutali makko caggal nde hollitno wonande yaltinde hoore makko e nden batirdi e ɓen ɓe ganduɗa ko magistrat en woni conseil supérieur de la magistrature jayde l'observateur ɓe garti koye trafic de migrants on maire mo Dionewar ko kay tigui ne wayno fawa jungo caggal nde o waɗa placé ko yiyete ko garde à vue hollitama noon e waktuji seeɗa mo notoyo ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni parquet financier omo ganduɗa ko kay tigui woni Lassane Sarr maire mo Dionewar jayde le Dakarois ɓe garti koye on fuite de gaz bannoɗo toon to large mo Sénégal kerol hakkude leydi Sénégal kamɓe leydi Mauritanie on fuite de gaz ɓe kolliti saabi jayde le Dakarois ɓe garti yiide wonande batte ɗum jogori wadde to koyetno noon to banggue wonande satongo jayde enquête quotidien ɓe garti koye ɗin wargoji kamtorinɗi barke toon to Burkina Faso tawi kadi waɗa koye guure e fulɓe yiide jayde enquête quotidien ko des balles de la haine ɗen kuure gagno ɗe ganduɗa noon joofi ko yoga e guure wardini ɓen ɓe ganduɗa ko civil en ɗum saabi ni gon gomo human right watch ko kañumen kolliti wonande ko abbi e capanɗe joyi e jeetato civil en ko kañumen kawri e ladial hayso tawi laamu Burkina Faso yeddi wonande ngol doggol ƴeewoyen jayde les échos ɓe garti koye Farba Ngom yiide jayde les échos Farba Ngom l'homme fort des Agnam kamɓe jayde les échos ɓe garti koye ndin kanga mairie ndi ala dando ɓe kolliti Farba Ngom ko neɗɗo ko kanga mairie nde ɓe kolliti wonande toon to Agnam ɓen ɓe ganduɗa ko conseil municipal
municipaux ɗi goti e kuuɓal on budget ko abbi e temedere million koppeje men franc CFA tawi hay goto lundaki wonande on budget e gotogol mum kono ɓe garti kamɓe les échos e immunité parlementaire mo Moustapha Diop fayi koye itede hayso tawi ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni ɓattiɓe mo garti e yeddude ha laaɓi ɗum ɗon ko fawa e dow dande makko kanko Moustapha Diop maire mo Louga jayde antenne quotidien ɓe garti koye alhaali dolo kam e simmi ɓe kolliti noon douane leydi Sénégal ma faw taxe uji ɓurtuɗi koytno eɗen gueɗe yiide jayde antenne quotidien jayde l'éveil ɓe garti koye production de pomme de terre gam demgol pomme de terre kolliti noon toon to Mbane waɗama toon ɗum suudu jaɓɓordu ko wiyete ko chambre froide tawi ne wawi jaɓɓade ko abbiye 15 ujunere tonne pomme de terre e tawtorede mo ganduɗa ko Serigne Gueye Diop jagorɗo kalfinaɗo Njulago gam wallude ɓen ɓe ganduɗa ko remoɓe taweteɓe e on diwan jayde suite quotidien ɓe garti koye kuppugol signal ɗiɗo téléji ko wayno no wayno RDV ITV Touba TV Africa 7 Bantamba TV tawi noon ko kubbugol ngol aldani ha joni ko yete ko e tintinago e yide noon ha joni suite quotidien laaɓi ko yete ko tekkere ene luuɓa ha joni jokki lubde hakkude men ɓe ganduɗa ko laamu leydi Sénégal kam e presse o e yiide kanko directrice kalfinaɗo ɗen golle TDS SA holliti noon ko caggal nde ɗin téléji ndewra ko yete ko wasde yobde ko yete ko frais de division jayinde le quotidien ɓe garti koye situation Air Sénégal caɗele Air Sénégal on compagnie ɓe kolliti wonande El Malick Ndiaye se perd dans les airs ɓe kolliti ɓen ɓe ganduɗa ko kaytigi goni BP ɓe kolliti noon rewdude Air Sénégal ha ni e wadde ɗumen menacé rewrude ɗumen to banggue jobgol créance ko abbi 12 milliards e koppereje men franc CFA bandiraɓe tedduɓe jeeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomo ne kelle gadande roɓino jandeji subaka hande o min dokon adi salatu janggo so hawre e leɗɗe Allah